kulembe oto paembe oto kuleyo yo oto paembe oto kuleyo yo oto paembe lamu kolnyalo adi ko fenande ko lamu caggal nde kalden hunde e ko fati e mbaydi kacce pam tago makko to jeya nde o jibina kalden hunde golwole makko ina moƴƴi ganden hunde e Abel Jeandet oɗo tubako mo wari. Abel Jeandet yi aduna ko ñande 6 lewru février 1852 ombo hecci baydi kacce pam duuɓi 11 o yi aduna koto wiyete Verdun sur le Doubs ɗum woni koye nder falde sawon e Loire e nder leydi France. Abel Jeandet jeeya koye leñol mangol e leƴƴi gadanteji gonnoɗi toon joguinoɓe teddungal mangal e nder leydi France. Kanko e hoore makko omo farnortono jeeyedemo e ngol ɗon leñol. Omo farnoro kadi ndimagu makko e iwdi makko kono kadi omo woni parnoriɗo wonde mo faray senajo ko ɗum saabi mbo wonno keɓiɗo e daranade leydi France e nder Afrique ɓuri tengtude nder leydi Senegal. Ma mbiya ni leydi Senegal addiga Abel Jeandet ko sabu wonde e cimti kewɗi garoji toon kolliri wonde kanko Abel Jeandet ko kanko tan wawno deƴƴude sabu Senegal naaɓe ɓuri tengtude fuutankoɓe kadi laamu leydi France jaalade e nder ngoral dane maayo Senegal. Kanko Abel Jeandet caggal nde o heɓi baccalauréat makko o jannguno koko fate médecine woni gandal safara walla ñawdugol no hen mbirata. Koye saaha nde o foti wadde soutenance woni gasnude jangde makko ko nden o woppi ɗum o fate koninkagu. Nde ummoto e koninkagu o wonino sous-officier gonɗen ko e 1877 o naati e gardigu palɗe duuɓi seeɗa pawi hen o naati e administration coloniale e lewru août 1884 wiyama ɗum rewi ko e préfet biteɗo René Lafont ko ɗum saabini guila nden wiyama wonde o waɗi feere foof beela omo yaha Afrique o wona joɗiniɗo toon leydi France. Ko ɗum ni addani René Lafont caggal nde waɗa député waɗanimo ngal ɗon gueɗal so nawdemo e leyɗele Afrique woni o waɗa commandant cercle ga e nder leydi Sénégal. Abel Jeandet ari Dakar ko ñande 20 lewru novembre 1886 e on saaha ko kanko joguino kala ko fate e gueɗe joguinoɗo directeur des affaires politiques Toussaint Louis o arno noon ko wadde stage makko ko fati e gardigu jiimadi leydi France. Caggal stage makko o nela koto wiyete Louga ko toon o joƴina o waɗa toon commandant de cercle. Ittimo toon ko dépêche mo 19 lewru février 1887 e on saaha gouverneur nokku o rokkimo yamirore kanko commandant Abel Jeandet yoya e nokkuji gonɗi e keeri leydi ndi beele omo ɓuura tittinde jokkodiral hakkude leydi France e lamɓe wonɓe e nder leydi ndi kono kadi o waɗa feere ha Ali Bour Ndiaye gannunode on saaha kañumne wona neɗɗo ceriɗo wasa famodirde e bandu men sabu on ina joganino leydi France e tubakoɓe fibde haɓade men kadde gurdam. Abel Jeandet e nder juɓɓingol ɗen ɗon pandale waɗa gouverneur lomto woni gouverneur par intérim taw o lomtino ko Alexandre Quintry on wonno directeur des affaires politiques taw ko kañum joguino kala ko fate e gueɗe Sénégal e ko yowitemo ina yowtino e Sénégal e on saaha noon ko wayno Gabon ko wayno Côte d'Ivoire e leyɗele goɗɗe baaɗe hono noon ko lebbi sappo tan Abel Jeandet waɗi ɗo e nder leydi Sénégal kono e nder ɗin lebbi sappo teskama wonde o yaari yeeso no feewi woni o dañi promotion ngaji kewɗi. E lewru juin 1890 biteɗo Totan kañum wonno directeur des affaires politiques habri commandant Abel Jeandet ko fati e gueɗe tooro hettere leydi nden ɗon ina anni tubakoɓe leydi France.
te kadi gouverneur o ina sikki ko kanko gooto woni baawnoɗo arde o safra ɗen ɗon caɗele o artiraɓe e lawol e wiide mabɓe joguinoɗo gueɗe ɗe toon ronkani fuutankoɓe hoɗɓe dande maayo kono kadi ronkini hay Saint Louis to ko ɗum saabi o suɓa wonde gouverneur mo Saint Louis ñande 19 lewru juillet 1890 kanko commandant Abel Jeandet ɓuri tengtude noon mission makko politique fati ko e Fuuta e nomedemo commandant de cercle mo Podor e on saaha ko sukajo o wonno kono kadi ko neɗɗo kimmirɗo pellitanɗo leydi France o wonno kono noon commandant Abel Jeandet wawani yettade fandare mum e fimde nde joguino saabu ko lebbi ɗiɗi tan o ardi cercle mo Podor kanko Abel Jeandet noon e nder darde makko ina jeyno e piɓli ɗe o joguino ittude kala ko fati e laamuji ganni hanki ɓuri tengtude e on ɗon lomtinoɗo Hammadi Natango kawruɗo e Ladial woni lamtor Sidik Sall ono wonno kadi e nder fimde makko wattude toore e halayɓe confédération wono yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko haɓɓere wotere taw ina jokkodiri e leydi France kono noon taw moni foof ina jogui wellitari mum banggue tawa kadi e fannu gardigo eno ɗowrete ɗum ni kadi ne heddono wano hanki heccangi ina jeyno e piɓli makko kamɓe foof ɓe jaaɓo yobde leydi France taw ɓe joɓata ɗum ko kubbal hayso tawi ɗum tiiɗani no feewi ɗum ma addan toro kañum e halayɓe jabde wonde e jimade mabɓe kono kadi ma addan ɓe ganduɗa ɓe ko hanki salinoɓe e on ɗon saaha jaɓande leydi France walla wasde jogade sembe wawde dartade leydi France ɗum woni feccude yimɓeɓe gam wawde laamadeɓe ene jeyno e piɓli makko kanko Abel Jeandet fiɓodirde mabɓe eɓe mballa leydi France kala nde yinno yande e Bossé walla yinno yande e Damga ɗum ni kadi ko yinnode fewjande Abdoul Bocar Kane Alboury Ndiaye janoɗo moloyade toon eɗen ciftino ni hay wargo Abel Jeandet waɗi koye saaha nde ɓe ummani lappol faade to Bossé to gam haɓoyade Abdoul Bocar Kane e ballidiɗo mum Alboury Ndiaye gonnoɗo toon e on saaha hani ɓe duppi toon laana tubakoɓe e on saaha kamɓenne ɓe jeehi to leyɗele safalɓe ɓe moliyi toon ko ɗum saabi mbiɗen kanko Abel Jeandet lappol mabɓe faade Bossé gam haɓoyde Abdoul Bocar e kala jattiniɓe salaniɓe leydi France ko hen o fittadu makko yoɓaɗo hayre lawɗo ñande ɗiɗi lewru septembre hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe jeenayyi 1890 ko ɗum ɗo wonno natal oɗo commandant Abel Jeandet joguinode fimde mumtude Fuuta foof walla rendinde Fuuta foof waɗa ɗum haɓɓere tama ɗum e junggo tottira ɗum leydi France nden fimde Abel Jeandet mo Faray joguino yakare e hoolare laataki haɗi ɗum ko suko toko so jarannoɗo e duuɓi 26 woni baydi kacce pam hayso tawi wargo Abel Jeandet e baydi kacce pam ko wari ɗum ko ina jogui malde wonde waddi e wiide windiyankoɓe men tedduɓe ɓe kalɗen dowɓe nde waddi e omo ganduɗa ko kañum woni lamtor Sidik Sall e lamtor Mamoudou Sall ko ɗum ɗo wonno natal commandant Abel Jeandet baraɗo ñande ɗiɗi lewru septembre 1890 to leegal baroɓe e nder hayre law windande nde noon yoga koye docteur Mouhamadou Lamine Ba jangguinowo to duɗal jaaɓe ha tirde Gaston Berger mo Saint Louis e docteur Abdoul Hamet Ba on ɗon ko jangguinowo to université Évry mo Paris Jam famo jani